A yii mami haalani, so juulɗo ari ena darta debbo yo o rokke. Kono hoto aduna wele haa ngitta ɓiye ndokka ɗum neɗɗo baasɗo. Hoto payka heew haa ngitta ɓiye ndokka ɗum neɗɗo baasɗo. Baasɗo alaa fodde, alaa geɗal. Mami seerndani, a yii bakkiiɗo njeeygu ne soori galle yo galle, on tamaani kono wonaa baasɗo. Jowitiiɗo e doole mum, on tamaani kono wonaa neɗɗo baasɗo. Nanngitiiɗo e jaŋde nde oppaani, on tamaani kono wonaa neɗɗo baasɗo. Baasɗo hirata, ñammbata, feccata naange. Baasɗo caɗeele mum fof ko jinnaaɓe mum pawi ɗum, ko laamu fawi ɗum. A yii mami haalani, garɗo jofi e tufnde jamma tawaani ɗoon laaɗe, on wiyetee ko toɓɗo. Kono yiɗa leppude waawa ndiyam, wonti goɗɗum.